Ko e alkamisa bimbi hari jamdi 7 feƴƴiri hojomaaje 30. Fure Alain Christophe Traoré yiita ka nder suudu ka o sokinoo ɗon. Noddoowo e ñaawoore on wi'i wonde safroowo on tabintini Alain Traoré ko wartorɗo wengagol, ko cuddaaje ɗo weƴƴitaynoo ɗen ka o waalotoo ɗon, o waɗiri ɓoggol ngol o ɗeɗɗitori ngol. Ado ɗum hari o eɓɓi wartorde taƴugol ɗaɗi makko ɗin, wano procureurjo on holliri non. E nder cimtol, o suka mo duuɓi mum yaarata 40 e fawɗi, ko ka lewru aranuru muti. Ɓeyngu makko holliti ɗum ka juɓɓundi jokkondire. Balɗe seeɗa ɓay feƴƴi, ƴettanoowo konngol laamu Côte d'Ivoire ngun, Amadou Coulibaly, tabintini wonde ko no haaniri non, wano sariya on wi'iri non o nanngiraa. Kono gila on tuma kumpital woo iwraani ka laamu e ɓanngingol ko nanngiraa kon. Alain Traoré hari ko Côte d'Ivoire daakii. Himo marnoo ñaamirde ka o liggotoo, kono ko sabu yewtereeji makko ka juɓɓuli jokkondire o nantiri innde. Cimtol ngol noddoowo e ñaawoore on yaltini hollii wonde o jammaaɗo Ali Nufaso hari no jokkiraa huuwondirgol e gollanayɓe leydi jananiri e soomodugol e maɓɓe fii dartagol laamu Côte d'Ivoire e saakugol haalaaji penaale. Noddoowo e ñaawoore on hollii wonde tefoore fuɗɗaama fii ɓanngingol ko woni sabu e alhaali no o wartori.